mbawɗa namdade ko soko min ganduɗa sa yi Oustaz Sylla aɗa wawi namdade ɗum sabu han kadi wonti gotum natti wonde ga e ga ko ɗin ɗon konnguli tan min jinno wadde présentation o ko Alaji Demba Hammel Sy woni mawɗo dental amen ko min halfina kala ko fati hen e diine docteur eɓe e nan ɗo oustas eɓe nan ɗo ɓe ganduɗa ɓe kañumen jogori wallude en guila e tawaf en hay fof kadi joguiɓe kadi wallude yimɓe kayitaji so tawi on kayit mo cohluɗa walla ko nanduɗan fof ina woodi alhamdulillahi rabbil alamin kala ko fonno waɗede kadi ko fati e moɗon fof waɗama fof alhamdulillah eɗen jetta hen Allah noon saabu sembe wawa ɗum wawi ɗum tan ko Allah kadi wanni en Allah walli en waɗi eɗen jetta hen Allah no fewi to waɗi ko ɗin ɗon konnguɗi jinnomi fawde hen mi haalni jaatigam gila min garani wonde won haaju gonaɗo e dow muɗum mbiɗa wawi noon ni wasde arde saabu eɓe jonanno kono noon alhamdulillah arama tan so waɗi min kam mbiɗa andi ɓoyata mi duñco so Allahu jaaɓi ɗum noon oustaz Abdallah bala mala jox kaddu. Assalamu aleykum bandiraɓe woodi ko haaloɓe wolof e haaloɓe séréer e haaloɓe haal pulaar min noon e gasa wonde koye haaloɓe pulaar ɓe jeyami hay haaloɓe sarkulle nan ɗo e moni fof ko dendal woni ɗo regroupement so wiyama regroupement ko hawruɓe ndendi gondi dente ɗe fof ganduɗa hoore maɗa ɓe gardani ɗo haqqe 444 ndendi goni neɗɗo goto kamen jadata enen yaadoɓe wonduɓe gandanmaɗa e groupe suure groupement enen ken 444 pélére yaadoɓe noon so Allah waɗi ko yaadoɓe ene moƴƴi joddo kalda gandodira jiidira hay ko ñalawma goto guila jahani ene gasa wonde noon golle ɗe no puɗɗira hikka ni yaawi gollede udditede yaawi ko meeɗa wadde waɗi ko ɗum golle hikka ɗe mbayno mbayni ɗe udda eɗe uddita ɗe udda eɗe uddita eɗe udditi jiiɓi ganduɗa hoore maɗa haqqillaji fof ha yettima noon Allah waɗi ko heddi tan ko yaadu tan heddi min nodda on joodoɗen gandon min ganda on joni min jiya on mon fof ma yiiɗo mo werti kalisi muɗum imin jetti Allah noon imin ñaaguino Allah yo Allah rokku min ganduɗa hoore maɗa kala mo dokkuɗa kalisi muɗum yo moƴƴina wawa nawde yimɓeɓe e dow jaam garta e dow jaam imin ñaagui Allah yo Allah waɗan en ɗum min ñaagui Allah kadi condition moƴƴo min mbaɗata on ko ɗum min ƴettiri on woni fof jogui adde amen kalisi muɗum werti min yettima han kadi noon ko yaadu kala noon ko poti wadde ma waɗe so banggue ganduɗa hoore maɗa sewde religieux yahoɓe ne balla on ganduɗa ko gandal eno kajjirɗon nan ɗo jooɗi docteur eɓe nan ɗo jooɗi e jiiden walloɓe on ganduɗa ho maɗa no golloriɗon nan ɗo ɗawa fen ko nandi hen nan ɗo jooɗi ala ko manque kam to banggue amen komin ponno wadde fof min mbaɗi yo Allah noon timmin fof walla fof moƴƴina fof ɗum tan min ñaagui Allah min ko ɗum tan kalatmi hen Allah jarama on jarama noon bandiraɓe eɗen gowti wadde ni hitande foof so tawi oɗo saaha heedi hajjiyankoɓe ne jaaha e gardugol Alaji Demba Sy eɗen kewi arde jewtiden mabɓe baba ka jaahowo hikka makka inde yettode ma inchallah min mbiyete ko Mokhtar jettemi ko Wele Mokhtar Wele jiiɗa e cuuɗi men jiyami ko ɗum wiyete Guédé Santhié walla village département de Podor Santhié walla village Guédé village département Podor hikka puɗɗoɗo yaade makka woni lawol goo woni goo hikka woni gooma woni goo am hol wasi e panta e bandiraɓe holno jiiɗa golle ɗe i pour le moment ni moƴƴi no feewi min kono noon nde wonno minen min ganda ɗum no feewi min gowani ɗum no feewi ene feewi amen dal kono min gowani ɗum noon min ganda min mbawa serdude ko feewi e ko fewani ko fewani o meeɗani yaade holɓe mbaynotoɗa ɓaynomi tan sona gallam ɓesgam e Sénégal fof ɓe ndendumi wuuro ɓe ndendumi diine e Sénégal fof mbiɗa wayno ɗumen no jaama ɗum tan min jinno andude son jeehi don ɗon leydi ndi don ɗon Guédé village en Guédé Santhié en mboɗa andi ɗon hankkandi ha Mboya en waɗani jama en
bisimilla ha gueɗe kanjeji foof aɗa andi nokku o aɗa andi nokku o mi dewnima yimɓe fof yo Allah jabano en mi dewnima fof mbo yahano fof yo Allah naw ɗum amin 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 fof yo Allah ruttin ɗum amin amin barke fati salatul fati jama wele ni hitande fof eɗen kewat ɗo e engare pèlerin gardegol miijo Alaji Demba Sy hajjiyankoɓe Allah waɗi hikka hajju 2026 eɗen ɗon jooɗi eɗen gonde bandi men goto na arde musidɗo mum ko dendi men CE mo haal sewo haala pulaar Gammu assalamu aleykum tuuɓe ak sant bi man holle ñu ngi laa tudd ren nga musa dem Makka musuma dem Makka de tey mooy première fois waaw CE kay war na dem Fuuta rek bu demee Fuuta dem na Makka ah Fuuta kay du xam nga foofu du kii Makka bayil ma dem Makka rek waaw bi nga toogee bañ la ne suba da ngay dem ñu indil la billet ñu confirmer la da ngay dem nu mu mel ci yow ah man kay ba ma commencé di waaj kay laa xam ne baax na foofu laa sant yàlla ndax xam nga ne yàgg naa fi juróom-ñaar fukki at ak juróom kay buñ la waxee ne da ngay dem kay maa ngi leen di sant ñoom ñëpp sama njaboot it maa ngi koy sant ndax ñoo ma jàppale ba may dem waaw wocci CE maxey simna fop gidma fop sant a fop ya xeɗana fop yasam ta njego jam jeganelo jam nder yoone so xaɓe so ngentano fop me xeɗana den yasam ta njego jam a njeganelo jam yasam mem jofa yit um soɓma jam garit jam xeɗanana roog ñanan ka fop xeɗana xooxes it a jaam alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗe godini ko Allah ene laaɗa Allah Cheikhna Ahmad Tidiane oɗo musidɗo séréer wiyete ko holle ñinga o jeeya ko Thiadiaye minne Allah itti kam Fuuta addi kam Mbour Allah nde dañmi place ko Thiadiaye ɗo min gondiri ɗon sibo Allah o yiɗimi o yijirimi sibo Allah hikka waɗi duuɓi 45 min jaada yimɓe makko tan ko dewal Allah e jokkere enɗam ko neɗɗo moƴƴo woni ɗo gol ɗo laawol omo mérite ɗum eɗen ñaago Allah noon yo Allah nawmo e dow jaam artiramo e dow jaam tawta en e dow jaam enenne kadi yo Allah waɗan en nimo wuuri e Alaji Demba kadi en ɗaccitanmo Allah tan ko musidɗo moƴƴo juulɗo ewa Kara Siro mbawɗo yidde mi ñagono ɗum Allah cellal e sellirede Allah ɓoynamo ɗo jeeso men ɗo inde yettode tan jeeɗa cuuɗi men Amadou Sy mbiyete min jeeyami ko Thilone ɗum noon eɗen dari ɗo e engade pelle no kene waɗi hitande foof so oɗo saaha heedi eɗen jogui bandiraɓe yahoɓe jolfuɓe haaloɓe pulaar seeraɓe an ka pulaar walla ko séeréer ko séeréer olof laay wax tur bi ak sant bi Mame Diarra laa tudd sant Diouf bi mooy seen buur bi mooy sa première fois dem Makka waaw man bi mooy sama première fois may dem Makka waaw waaw Mame Diarra bi nga toogee bañ la yëgal ne walla nga dajale walla ñuy jox la ne da ngay dem Makka nu mu mel ci yow ñii rëy na torop ci man waaw bés boobu moom li ma yëg wax dëgg yàlla rëy na sant naa yàlla dellu santaat yàlla bu baax a baax xam ne lii bu ku ko yàlla dogal ku ko yàlla defal rek fekk na jiitu na sa juddu waaw fekk na yàlla moo ko dogaloon ci yow waaw sant yàlla sant ñi nga xam ne ñoo may yóbbu ñan ngay tàggu sama mbokku jullit yëpp maa ngi leen di tàggu waaw di tàggu sama mbokku murit yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi may liggéeyal Serigne Touba ndax man jëwriñu Serigne Touba laa lépp lu ma am ginnaaw yàlla maa ngi koy sante yàlla dellu di sant Serigne Touba bu baax a baax di sant soxna Jaaratullaay mi nga xam ni moom laay liggéeyal képp ku ma xam ci liggéeyal Serigne Touba nga ma xamee waaw di sant nag bu baax sama mag ji nga xam ne lépp moom la ginnaaw yàlla ak njabootam ak borom këram Sayer Mati Ba ak njabootam ñoo may yóbbu sant naa leen bu baax a baax di sant soxnaam Xoja Cissé bàyyiwuma benn yoon seetaanuma sant sama famille yëpp nag ñëpp ma jàppale di sant Amidoune mi nga xam ni Diallo agent en ñaaguinooma Allah Makka o nde uddinde e o ari jibe ari Makka o nde udditinde e yimɓe fof kulino udditi law Allah hoddiri ganduɗa maɗa kulol wonti ko cuusal ko leeli ko fof Allah newni ganduɗa maɗa yimɓe fof kebbini e joni heddi ko
kala mo fof ne hooli haqqe 444 pelere ardi ɗum ganduɗa hoore maɗa ko min moni fof noon jogui coggal min e nayo ndendini faade ganduɗa hoore maɗa makka minen jadata hen imin ñaagui Allah e nelaɗo muɗum ko rokkanno min ko waɗana min moƴƴere ganduɗa maɗa ɓe jaaha e jaam ɓe garta e jaam ɓe kajja kadi foti hadirede ni imin ñaagui Allah yo wanna waɗanno ni minen noon ko foti wadde fof min mbaɗi ha timmi so banggue sernaɓe yaadoɓe pelereji kolla ɗumen gandama ɗon hajjirte kolla ɗumen no rewrete Allah ndentini ɗumen ko huula nawnuɗen ko yamra min mbaɗi min ƴetti ɓen ha timmi famde fof asa ƴetti yimɓe nayo regroupement sa ƴeewi koɓe serna min nawata ɓe tan gandama ɗo wallude yimɓe min tan ko mi ƴetti yimɓe nayo Abou Sow ko hen ceerno Abou Sow Nioro Abdoulaye Ba ko hen e ɓiyam ne wiye Hamdou e goɗɗo wiye ganduɗa hoore maɗa Mamadou ɓen fof ko yaadoɓe peeɗeji ɗi so wona wallude ɗumen ganduɗa no kajjiri jiiɗa noon e cadre uji yahoɓe ene ndena ene balla ɗum ɗo fof min mbaɗi doctoreɓe tato min ƴetti gandama ɗo jatta yimɓe eyyi ɗum ɗon ko foti waɗede fof waɗi min ñaagaki Allah haji dara manque hen e onone noon en jaara en mbaɗini rawane en battini hikka yo en ɓooy wadde ni yen batti kadi mo wuuri laabi kewɗi ganduɗa hoore maɗa kawri hen Allah jarama on jarama onon Abou Diop ko koye moon mbaɗan ɗon ko koye moon garan ɗon ko koye moon mbaɗan toon an kam jeeɗa gandama koko watte ko makko eɗen kuccude ɗo e musidɗo men goto e mawɓe men mawɗo yirlaɓe mawɗo e dental kawral men 66 voyage gadgol Alaji Demba Hamel Sy kamɓe gondi hen jaadi hen cosdi so dole donki dole keɓɓo mboɗo andi hande o ɓe jetta Allah koɓe puɗɗuno ko hayso duuɓi ɗi keeɓi ɗo eɓe jogui heɓɓitoɓe Alaji Djiby hol konngol ma faade ɗanni en ko ɓe hajju e l'an 2026 so wonamuɗo caggal yettude Allah e nelaɗum sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu eɗen ñaganoɓe tan yooɓe jaa e jaam ɓe jettoyo e jaam ɓe gona toon e jaam ɓe garta e jaam ɓe tawta ene jaam soɓe jeehi yo Allah jaɓ hijjore nde kadi soɓe jeehi yooɓe mballitoro muñal ko haala ɗo nane ko hen tan reftete hajji ko muñal eyyi Allah kala koɓe poti haalanede toon so Allah jaaɓi eɗen jogui sernaɓe timmuɓe ma kalanɓe kala koɓe poti safrede toon eɗen jogui doctoreɓe timmuɓe ma cafruɓe kala koɓe jiiɗi wadde e koɓe jiiɗi waɗanede koɓe jiiɗi duusede eɗen jogui guiduji moƴƴi so Allah ma ɓenne kadi jagganɓe mballa ɓe Djiby mboɗo andi ɗeɓi ɓoode seeɗa kono namdo tan cagguital an tawaɗo fuɗɗo nde fuɗɗoto gueɗen woni grande mosquée ina woni kota heewani ina sippe pele gadanol ngol ɗanle ɗe ha yetti ɗon nde sa ɓetti ɗum ko jiyata hen jammi hen gonga waɗi caɗele sino ko sawru wiyeten ina warno perpoƴƴe kono perpoƴƴe ɗe fof pertama ha laaɓi ha ɗaati nde fuɗɗa nde ko 2011 grande mosquée puɗɗuno ɗum ko min e Alhaji Demba Sy Alhaji Moussa Yaya Ba yarhamu ɗum yal yurmo yafomo e Samba Sy Samba Barka Sy minen ɓe pormuno ɗum min mbadda hen uj ha yetti hande noon sa tabarakallah no saɗirno nden ni wala noon hande ne weeli hande weeli hewɓe notima hen hewɓe gaari hen maslahaji mumen kadi ina ɓenna hen eyyi a jarama Djiby hewɓe joguino kulhuli wayloji laamuji ɗi nde ɗum waylo nde wiye ɓe gaari ɗum satti ɗum muusi men payno no fewi kono mataw ɗum waylima alhamdulillahi rabbil alamina laamu Sénégal ko laamu e laamuji aduna o ministére meɗen affaires étrangére e diplomatie meɗen ala ko heddi fof kala ko fonno waɗede eko fonno yehede eko fonno waɗede hen arrangement ɓe mbaɗi ɗum noon ɓe ñagante tan ko soɓe jeehi kamɓene yooɓe tinno ɓe ganda ko wona e leydi mabɓe ɓe goni ko leydi janandi te toon no wona no gaani wona ko neɗɗo weeli fof waɗa ko weeli fof wiya toon ko royaume woni toon te jaaɗo diine jaaɗo hajju ne yiiloyo aljanna dañi ko haaldi dañi ko waddi yooɓe tinno e hajji mabɓe ɓe jagga ɗemɗe mabɓe ɓe jagga koyɗe mabɓe ɓe jaña pittali mabɓe ɓe jaña ɓerɗe mabɓe ha yaaji ɗiɗo e bandiraɗo debbo Hadja Fatou Anne mo ganduɗa eɗen gandi hakkude mumen Demba ina tiiɗi dande mumen ina tiiɗi
golle mumen ne mbaɗi fayida kañumne ko nawowo makka debbo dariɗo debbo timmuɗo Hadja Fatou Anne hajju 2026 ɗo e Angara hitande kala en pattano ɗo holko ngol panda e hajjiyankoɓe e holno keɓlo ɗon ardi fof ko wiide alhamdulillahi rabbil alamina mi salmini kala mo Allah noddi hikka makka no mbiɗa ni noon ko noon kaw Demba ko kawam ko minen ndendi golle kanko jogui kawral men min jogui yakar El Hadji Oumar Foutiyou Tall ɓe mbiɗum yakar Al Foutiyou caggal nde gummiɗen joni e tottude ujajuji ɗi formalité ji mumen kala ko ganduɗa ene foti yadude hen en jalti ɗo e nder Angara o e wiidema annene yo Allah ɓoynode jeese amen ɗo par ce que ñande fof ko ni mbaddata e amen makko noon ko noon dede honɓe Allah noddi hikka rewne juuɗe amen amin jogori nawde ɗumen emin nawata ɓe noon amin ñaagui Allah e nulaɗo mum nomin puɗɗorno guila fuɗɗorde ha ɗomin jarata hande ɗo amin mbiya alhamdulillahi rabbil alamina Allah hokka amen kadi min ƴetta départ le 11 so Allahu o jaaɓi min jaaha e jaam min garta e jaam min tawta on ɗo ene e dow jaam e salam a jarama sokhna Fatou golle ma foof peewi hol wasi e panta e yoga e pelle ɗe ganduɗa ina jeeya e dante ɗe sa foof waɗa caɗele wiye nde fedde ƴettironki nawde nde naggam onon Allah no suwana ha joni hol secret mo jogui ɗon min jogui tan ko rewnude lawol e peewal par ce que neɗɗo kala ko wone dow mum ne foti huldude ɗum Allah ala ko haali noon so tawi ala ko heddi sona Allah arsiginima a jeeyama e nawo yimɓe makka mais sikki noon ko ɗon woni jaabi kartirde ɗanngal ko ɗon haaɗi ƴalngal ko ɗon haaɗi biye haaɗi koye biye makka wallay ko ɗon haaɗi bon ko heddi ko rewnude lawol comme no mbimami ni guila e début ha e fin komin mbaɗanno ɗo hande ko haaldude ujajuji ɗi Allah fawe juuɗe amen amin nawa ɗi par ce que ujaji kala hen kaɗa waɗa haalde mum guila ɗo e Dakar kala ko kalduɗa e mum so tawi laaɓi tan so Allah nawi on ne no fuɗɗorino ɗo ni ko noon tan jokkitirte toon par ce que fuɗɗi ko guila e inscription hollu ɗum lawol min ceerata e haaldude mabɓe jamma e ñalawma subaka e kikiɗe neɗɗo kadi wasa rerɗude par ce que minen ko gonga hon biyeji min mbiyata ko temps min nawrata kono na yaaha ha yeeso min gustita ko jiidigal bandiragal e liggey kadi liggeyu min pawi ɗum koye l'islam sa fawima e l'islam noon ma wot ka waɗani sa andiri noon tan ko heewi ne wawi wasde heɓtadema ono wiyeteno oɗo mo gardin ɗon ko Allah adi ardindemo o Demba Sy mo mbiɗon yo ardo wondema hujjaji en ɓe hajjiyankoɓe ko Allah adi ardindemo sa yi neɗɗo tottama fodde ngal dental no foti hewni rokkama ɗum yo ardu yimɓe ko hoolare wona e makko hoolare wonde makko nde noon ko Allah waɗi ɗum e makko ma Allah hoolo neɗɗo nde yimɓe koolo ɗum Allah waɗi e makko hoolare mana dendagal julɓe ɓe fof mbaɗe makko hoolare mana hono wiyeteno hoolare wonde nde Allah waɗanimo nde yo Allah tabitin ɗum bi jaahi Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam